Assalamu alaikum bandiraɓe on beltanama oɗo video jeydum ko Dj Doubidou ariɗo joni holla nafigagal e seytanagal ene identifia mi video ji video mo identifie da kam fo ala haale rapiduji mi waɗan ma en commentaire a weltanama a haali gonga anani mi hokkuma doole e donc non ça ne veut pas dire ko meɗe yaadema hanki a waɗi video ala haale authentique ala wiya concert makko o a faami o waɗi concert a neldama video ji a neldama an ko woji hen authentique koko yoɓa caché mum koko haalna guil avant ma dinene wat an joni ka gontude seitane ka gontude nafi dum do wana nyaawore wundo dum do ko tajam enda mago authentique foran nyamde tew mum kadi a plus kadi advice kadi kal ko addal dum do yimbe ne kala hal mum al jeya hen ko an adi wadde video ada haale advice ada wiya wadi ni wattini advice ene jeya e adibe anani postude Facebook mum no maidi ne wadi de no khali jallo dum nin kanko o identifie dum hore makko apre o wadi dum dow nane Facebook makko men jidi dum gil premier jour al ya ada yu advice ada uste dum an ada yurmini e letana wana DJ anati wonde DJ a ridda ma tele fulbe anani ko be dégage be mabbe mima be nati soklu dem non arte TikTok o al yahade yu rapiduji di a fami an wori yejjin jogiden ko deux rapper be don yidi sa wi yade yuudu men haytere en kedura rapper yim sa advice hol move o wire so heydu mboni need hol no harbe mbadal rapper yim sa advice hol no move o wire authentique kadi ko bamon advice ko baban bamon procureur général ko jinnaade mon ko nyaawo mon e donc non ano a fotani ngabdi hunduko ma luu ko Dj Doubidou ar wiade yuwo be do nalankobe weltanaabe be do nalankobe mawbe ano ada famni haaju wad pere jaha mor taw jidda ko potal taw jidda ko men jaade ma ko batta ko ponda julbe be fof nyen fof julbe nan maay do en hôpital national morga nan don nyalom fof nuakshot hedde 17 personnes walle 20 personnes ene maay enani taw ko fodbe sunenede taw ko yimbe teddube julbe a fami ne fodi sunenede wat fere jaha morga kal maydo mbada alerte mbada video ma biya yimbebe e won maydo handi de wor mbade video ji wor mbade concert ji wor mbade haydar tunude te kadi ano ala ngabo hunugo ma tan ala hala ko jidda ala yu rapiduji didi advice authentique an yewno fo TikTok ji nando en ene mbada video ji men ene ngamala meme jour et deuxième jour et troisième jour amma halde ben biya bedon yo ngop ko ngamar ko ngop ko bonto cunji to kosibe ko bedo kam mbadi ko clipaji bu men advice clip mum tournama hande gil boy gil majine maya soa yontude afami koko hokka dat gil boy lansa afami lansa ma gi ma won une semaine ero tan panno apero ya undo fo yejiri dum an illa wana professionnel kono ga bitches nik wal pere ngoppa authentique cengto da advice wala minate chaiba minati henno boniri a weltanama no mi respectuma